en calmini be funnaange be hirnaange be rewo wargo en jettin jarni nden ɗoftare hormare nde be jogi saktirde mabbe Piindi radio kono kadi e télévision mabbe Piindi TV en ngari humnude adi men modon ko revue des titres hono kala nyandi hande non jandi meden ndawi kadi e wodo sappo inay lewru mars en hawre alkamisa 2024 la zabas ko an hemnaten jandi diede time jayde sappo e didi ha sappo e tati ko non Amadou Allah jarama enen time jayde sappo e didi holni di dawdi hadi men yewtude kanji kala di garti e haalullaji peññori do hiccenke a hanki walla mbiyande baldi umurade on don candidat e on mawdo coalition Benno Bokk Yakar woni Amadou Ba e on don chef de l'état Macky Sall jande di garti hen e odo sa hande kono kadi di garti e tobbe godde de ganduɗa ɗe ko tobbe ɓurde teskinde ha tengti e nden haare nde PDS parti démocratique sénégalais dari ngam yo nilne ɗin sumgoji présidentiel 2024 kono noon jayde Walf Quotidien holno dawri nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka hannde ɓe mbi ko ngal ngol nanggodirgol walla mbiyen ni on soutien mo candidat Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko APR ene wayno wattidima wadde bloc caggal Amadou Ba woni ko jaynenkoɓe mbi e oɗo subaka hannde tawi ni eɓe kolliti hen natala mo ganduɗa kam woni chef de l'état Macky Sall e on ɗon dauphin muɗum biteɗo Amadou Ba candidat e ɗin sumgoji présidentiel ɗin konngol ine tawi hello tati e nder nden jayde witende Walf Quotidien jayde le témoin nden ɗon e oɗo subaka hannde ne wayno ari koye on ɗon manam e nden yewtere ko wiyete ko batu e on ɗon sen tawi noon ko rendini ko ɓen wabiɓe nder on ɗon APR hanki ɗum waɗi ɓe mbi ko APR nde wayno tan ma nanggoran Amadou Ba tawi alda e miijo alda ni e sikki sakka ene wayno ɓe kiɓi ha joni ko wiyete ko ngol ɗon ɓoggol ɗo ɓe nangi e oɗo saaha majjunolngol ko noon jaynen ko ɓe mbi ɓe mbi noon ko Macky goto tan kañum fuɗɗi haalde président on ɗon parti habri wonde ni kañum e hoore muɗum ni ma jippo e dingiral ngal woni ma tello e terrain on entretien mo ganduɗa ko hakkude ɓen worɓe ɗiɗo waɗi ko alarba ɓennuɗo ɗo woni hanki tawi ni ko e nder nderi on ɗon campagne walla mbiyen ni on fond campagne yaltinama wonɗen koppreje kono kadi e kaɓirɗe muɗum kala yaltinama waɗama e juuɗe mo ganduɗa kam woni on candidat Amadou Ba kono noon jayde le quotidien le quotidien wi ko on confiance nden hoolare hesɗitinama e dow Amadou Ba ummorade Macky Sall ɓe mbi ko Macky ni ne wayno wattidima nanggorande mo ganduɗa kam woni Amadou Ba o erima ni ɓen militaji makko e responsable uji ɗi kala nde nanggoranta on ɗon candidat beele ngun polgu ene laato ɗin konngudi chef de l'état ina tawi hello jeeɗiɗi e nder nden jaydi witende hono quotidien le quotidien bus bi le jour nden wi ko sen APR ne wayno confirmation do Amadou Ba Macky ne wayno tan ɓe mbi ko Rémy Allo son dauphin Macky ne wayno tan artiri on ɗon cukku muɗum walla mo suuɓi e ndiyam ɗam o yerima ni ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko howoɓe landaka nde mbaɗata ko wiyete ko battre campagne gam on candidat Benno womi noon woto ɓe gaccu leydi ndi yana e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko juuɗe populiste en yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe ɓe haygo tan da to giwi Macky e on limogeage mbo Thierno Lo gam uddude damal Boun Abdallah Dionne en tout cas laaɓi so tawi won wiyannoɓe mawɗo leydi Macky Sall jogori nanggorande ko Amadou o jogori nanggorande ko Boun Abdallah Dionne ɓe mbi ko ɗum ɗon nde wona kam iwi ha laaɓi ceere caggal nde o riwi ɓadiɗo on ɗon biteɗo Thierno Lo ɓe mbi noon toon to Louga Amadou Ba ne wayno yetti mawɗo leydi ndi hunima e on nder on ɗon campagne ma ha joni ma watta validité on ɗon ɗinon duuɓi sappo ɗi passeport ɗi ganduɗa hannde soit taw manam sembitinede en tout cas ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe e nayyi ha jeegom goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko sappo e lewru mars ko ɗum souvenir ñalawma mo ganduɗa o Djibo Leyti Ka suɓino yantude e Abdou Diouf e on ɗon deuxiéme tour ɗo gonɗen koye l'an 2000 woni hitande ganduɗa Sénégal wuuri alternance gadano kono noon Sud Quotidien nden jayde wi ko mobilisation gam victoire candidat mo Amadou Ba ñande nogas ne lewru mars ɓe mbitande ko Macky Sall libère l'APR mawɗo leydi ndi ne wayno welliti ɓen ɗon alliance pour la république ne wayno ɓen responsable uji kala e on ɗon appareil du parti mbaɗama ha joni on ɗon manam e ngal ɗon damal walla ni e ngol bolol gam mbawa wadde battre campagne mbaɗana campagne mo ganduɗa kam woni on ɗon dauphin mo suuɓi woni biteɗo Amadou Ba
direct news nden jande dawul ciow e odo subaka hande ene wayno ari koy on campagne électorale e on candidat benno be bitande ha joni ko hisde makki hisditini ko yiwti ko ha joni e ko fawnomo don kanko Amadou Ba nden holare be bini ko makki erima mobilisation patam lamijo beli victoire finale ni hebe nyande nogas ne lewru mars be bi non ko kanko don bendo ni joni no ben jiwtide président Macky Sall ne wayno yaltini ko wiite ko ha joni e kopreje jondi hani kabirde beli kutorde mbiyen din campagne uji bele chef de l'état bele on Amadou Ba ne wawa tigi wadde campagne mudum no hanirti ni be garti e nyalawma nogas go lewru décembre 2023 on don congrès de parti mo ganda ha joni bamno choix mudum koy Amadou Ba horono candidat on don land alliance pour la république ne way dum don woni ko heddi ha joni APR no be bi ko hesitini holare mudum ne ganduda ko yano ha debi welsindede no fewi mbabi tagal on don modo parti o kono kadi joni on don leadership mo chef de l'état tawi non be koliti wonde e be keddi e den holare mudum de jogi e on don mo ganda kan woni Amadou Ba fofen non jabi mba wabade tagal ngon mijo kono kadi mbabo tagal on candidat mbo majorité coalition Benno Bokk Yakar Revue quotidien nden ari titonde wonde ɓurde nde teskinde jayde meɗen e oɗo subaka hande ɓe mbaɗi ko ari dartingol on ɗon processus électoral ɓe mbitandi ko le PDS joue son va tout manam tan PDS nana fête walla ni wawno toli muɗum ponno beele ɗin sumgoji ne mbawa nilnede Karim Wade wondi muɗum kala ene wayno tan ina jokki haalde walla ni mbiyen ina jokki hollirde sembe mumen be koliti wonde ko don corruption mo be tuumi Amadou Ba ko hunde lamde sabu won ojoji gonde yaade réseaux sociaux dino ojoji non ne wayno ko badibe Amadou Ba e on don Amadou Ba ni ne kala ngam kopreje wosondirde dum be ganda kanyumen ngoni ben dido tuumabe corruption tonto conseil constitutionnel be binon wonde ni ben don ni poti ko wadede dissoudre manam on don galli mo ganda timmani hokkide résultat ji sabi non be dari lang ngam yo din don sunguji nilne kono kadi on don conseil constitutionnel nilne halabe cer walla ni wade ko wite ko desudu sabu wiide mabbi ko ben don tigi baddi maldi e goto e candidat ji ha tinti Amadou Ba bele Karim Wade ne wasa wonde candidat dum don non taade woni ko non Karim waddama ni ha jogorani jeede sunguji di din sunguji mbawata wadde dum woni ko be dare ni hanki be kuccino e jani ko be kambi ben lando démocratique sénégalais jayde la libération den don wi ko don référé mo ganda ko tuma muy PDS e wondi mudum ma wadi ko wite ko examiner monima yurniti demain et mode accéléré la cour suprême mo wayna tan be ko usti on don délai dum don non ko ngam hokkirde suite woni jabol mabbe golbe miji on don recours mo PDS yaleji mudum banno ton dum don non ngam wadde accéléré on don procédure mo ganduda fonno wonde ko balde sappo e joyi dum don be garti wondi e on don signification notifié hanki on agent judiciaire de l'état Ousmane Diagne be bitan kanyum tigi wadant représenter on don parquet général siftinde on don audience ko audience publique kala jiɗo no wawi tawtorede heɗo ko cour suprême jogori wadde délivré janggo e ko yiwti on don recours mbo PDS enquête nden jayde oɗo subaka hande ari koko yiwti ha joni e yidde parti démocratique sénégalais PDS yo on processus électoral dartini ɓe mbi ko le PDS engage le combat suprême kamɓe ɓen ɗon PDSD ɓe darani ko haare towde e oɗo saha hande on ɗon cour suprême noon ɓe mbi ma haal e oɗo aljuma tawi ko audience publique spéciale e on ɗon recours du PDS libre ɗi noon ne woni tan kabri wonde won audio gondo yirlade réseaux sociaux en hen ko gudi Amadou Ba e ben terde e conseil constitutionnel on so non be bitan yidde mabbe odo saha ko yo on don conseil constitutionnel wade dissoudre woni dissolution immédiate du conseil constitutionnel din ko gudi jalti hanki koy nder kongol mabbe dibe jubbinno e on don point de presse do e wurlamol gongo jande la dépêche républicaine e odo subak hande wi ko Karim Wade ne lâche pas d'affaire Karim di ha joni hofani juudi PDS non eri ko la dissolution du conseil constitutionnel sababu non e wiide mabbe ko mo ganda kam tigi woni Amadou Ba wostondiri kongudi hani e kopreje be ganda kanyumen ngoni ben dido tumabe mbuñari ton to conseil constitutionnel Dakar Presse nden jayndi ari koye fannu goddu be bitandi ko prison kaso mbo Cap Manuel Ousmane Sonko e Diomaye Faye e o saha nanatan ngoni e fewnude valisaji mum manam e ben keblo ngam yaltude sababu non jani ko be mbini wayno
ko chef de l'état Macky Sall erima gouvernement o nde wadata appliqué ko wiyete ko on ɗon amnesty ɓe garti e ɗen ɗon délai ɗe ganduɗa ɗe ko meilleur délai biteɗe ɗe ɗin ko goni kala ne jaaji e helle mabɓe ɗiɗi e nder nden jayde Dakar Presse jayde stade quotidien ko jayde coftal balli ko ɗon guddirten jayde leydi Sénégal e oɗo subaka hannde ne wayno jayde yankoɓe gari koye match ji amicaux match sehilagal ɓe mbi ko Koulibaly Gueye Sarr Ilimane Jackson ɗe baroɗe ganduɗa ɗe gonɗe en forme ko adi kene tawtoya gonɗon weero baro teddugal leydi Sénégal la taniére nati mabɓe kamɓe joyi kala tawete hen Koulibaly oɗo saha hannde ene woni on ɗon tableau mawɗo tous les tableaux manam kala tan compétition toon to Moyen-Orient aɓe tawa hen Nicolas Jackson ene jokki wadde régal toon to Angleterre Idriss walla mo ganduɗa kam tigui woni Pape Gueye Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr enen jokki wadde cartonné toon to Olympique de Marseille Nampalys Mendy kañum ne hepti ko wiyete ko hono temps de jeu goɗɗum ko tawete hen nden ɗon jayde ne wayno ko Europa League 8e de finale retour Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye nanama jaa toon to Villarreal gam jokkidde ɗen golle ɗe puɗɗinom goɗɗum koɓe garti ko Ligue des Champions 8e de finale retour Atlético Madrid et Dortmund goni équipe ɗiɗi battidiɗi wadde qualifié ɗum laati ko hanki o dépend de PSV Eindhoven et Inter de Milan ko noon Elhadj Abbas haade men arde e namde ma ɗe walla ni haade men natanten ko yewti ko ha joni e on ɗon dessin woni odia mo kewɗen o arde kala subaka ene wayno noon on ɗon dessin hande ɓe jaydiyankoɓe la tribune kolliti en ko programme uji ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ji ɗi en tout cas moni foof tan e programme muɗum sa ƴeewi waɗi ko yimɓe candidat ɗi ganduɗa ɗen jogui pancarte uji mum ardi ko Habib Moy Sonko on kam ko ɗum tan woni slogan muɗum e campagne o goɗɗo mo ganduɗa slogan muɗum e campagne o ko Serigne Mboup dewɗo hen yok bayekko kañumne ko slogan muɗum jogui troisiéme o ko Pape Djibril Fall en tout cas kanko wi noon ko waylude le médiocre système éducatif waylude on système mo ganduɗa ko système kawniɗo no fewi to banggue jangde nde rewi hen ko Boubacar Camara mo ganduɗa kañum yiddi muɗum ko ha joni yurnitade fannuji kewɗi wala ene tawe hen aussi Cheikh Tidiane Dièye mo ganduɗa kañumne yiddi muɗum ko yo artir éducation civique et morale goɗɗo joɗiri less e ngal ɗon tabal ene wayno jeeyowo en tout cas poɗɗe ganduɗa ɗe wayno comme no genre alhaali manam ko ganduɗa ko professeur Daouda Ndiaye professeur David goto e candidat ji ɗi on ɗon noon niwi o wi ko omo sikki tan ɓen collègue aji makko candidat ene wayno mataw jiyata ko werti ko e ngal ɗon tabal pour mbawa arde soode saabu kanko omo jogui programme o wi noon ala mo yi oɗo saaha so wona awa ex CDP avec Dev santé pour tous 0 francs presque ɗum woni koɓe mbaɗi écrit mbaɗi en tout cas prescrire ngal ɗon tabal donc e Daouda mataw goto fof ma heeb cellal muɗum te hay mbuɗu yoɓata en tout cas ko programme mbo candidat ɗi mataw kamɓe o jaaɓe cuuɓi hande